rubindo jaynde ji leedi Senegal jaynde ji leedi Senegal di hebi agence de presse sénégalaise hande o di garti ko wiide ne ko attaque njangu jogorno wadde Dakar taw ko cocktail molotov manam fewndirde woné gede bawde fettude hubba yob hôpital yimbe gede kewde butilaji essence gasoil ak nandi hen dum jogorno wadde Dakar e banlieue mudum Dakar foro l'enfer ene wayno dum do so wadino ko jaay mawdo wonanno e wiide besbi le jour o do projet d'attaque molotov o do kay so wadino ko tiadele mawde e wiide jaynde arti hen te wi non ko projet mawdo yinnode wadde cocktail molotov e nokkuji kewdi e der wertan woni Dakar ben woni manam capital o dum don ko yimbe jogitibe joginode don gede ko ben wiite be sirote urbain renobe kessel leydi Senegal pawi jude tonto Dakar to ko yimbe yonbe tawi non ngandiri ndi woni ardibe dum be pawama jude kambe be jogorno wadde dum don be pettina dum e nokkuji kewde lede Dakar centre ville capital o ko wayno pikin yof keur mbay fall parcel aseni VDN autre APH et nous qui du stratégique de yimbe kewata ko ton be jinno wati dedo gede woni odo cocktail molotov tiadele mbada la police arrête une dizaine de personnes police on nangi yimbe sappo pawbe jogornobe wadde odo projet acte terroriste et wi de jaynde enquête jaynde de wi communiqué bureau des relations publiques de la police woni kaba bimi tono woni manam communiqué jaynde de holiti be nangi yimbe yonbe jogornobe wadde dido actuji terroriste tay ko do Dakar en nyalawma hanko dum wadi jaynde le quotidien kanyum martin wi sirete urbain ko labi ko dal be kadi attentat wadde der Dakar e nyalawma hanko groupe avenir communication dum ko jaydi witeno be mbi ko yimbe sappo e go wonnobe legal biitegal sam notaire e banlieue mo Dakar ko be don goni jogornobe wadde gal do gedal kambe tuuma wadde acte terroriste ko be goni fawabe joodi jaydi le sele wi ene wayno dum do ko acte assimilable a du terrorisme manam dum do ko terroriste yagal tan ko labi ko ko dum do woni gonga dum wadi non ben be ganda nangam be be kali ko hawni ko hulbini sabu e wadde avoji mabbe woni de be nanga be mbade losko ne be bi ko ene wadi meruji didi be be kali illumen sûreté urbaine nangi be do yimbe be ganduda ko yonbe no feewi kono le témoin ko groupe d'individus d'une vingtaine de personnes kono non be bakki hen meruji didi wonbe der Dakar taw ko meruji o do samu kalten e wi de jaynu do soleil a jonti didi ene wayno ko wanno dille to Dakar e djigen sorto tagal de Ousmane Sonko nangono woni manam soka dum wadi gile den ha do jodi ben be ganduda ko dadi be de yani de yani abe njokki losko ji mabbe e yurnitaabe bel ala yidde wadde ko boni ko dum wadi Allah walli be paw e be do juude e wiide jaynde observateur arti hen wi non les cerveaux sont terrifiants manam haluji be kali en secret ji di hunde den kulbini ene hawni ne feewi so neddo nani dum anda dum do ko jogorno bonnude ha bona e nokkuji kewdi e der Dakar be do non jogorno be wadde gal gedal be pawama juude won non be kali hen wodbe tetes ko den woni jonti didi balle sappo e nayi ko cocktail molotov wodde non lancé e minibus aftuute Dakar to bis dogarno da hakkunde konun e kolban e der diwan bo Dakar yimbe didi kawrine lajal ko njoy gañino hen.